wiyeɓe e jewol heɓirta dare video oɗa timma e mo holla mon heɓirta joni ko oɗo application haji mawɗi woni Google Chrome. so tawi ala Google Chrome wawi darde application navigateur goɗɗo nata e makko. sa naati makko e dow gaden winda barre de recherche goɗɗa e barre de recherche joni binta ko jaggu inde wonde TikTok he mbaɗa .com ni sa dari ga ha fiira erno jaggu.com après mbaɗa lancer recherche sa waɗi recherche ɗo ara ɗo joni sari a faran ha barre de navigation yalta voilà nden gane waɗi toɓɓe tati hedde ga ene waɗi ɗo D30 découvrir goɗɗa diɗɗi sa ɓoɗi ɗo aɗa yiiya ɗo accueil court aɗa yiiya ɗo G ene wayno molette ni quoi sa yi ɗum tan ganda ko G ɓoɗɗa he sa ɓoɗɗi hen a ari ɗo joni eɗen ɗo wattiden table à less ko ɗiɗo ɗeɗo kelɓe karɗa yiide ɗiɗo moji joni wima jarama janguinde joni janguinde nen ɗo e ɓama janguinde e joni hol helmere wonde dartan ko noon ha jiiɗa holla fofde joni en dartan fofde ni ndi kadi aɗa yiiɗi miijade a wawi ɓuɗɗude pause sa ɓuɗɗi pause après dara hen ha jiiya sa andi kadi tiiɗima ronkiide aɗa wawi ɓuɗɗude mbaɗa recommencé fuɗɗo à zéro